Jaindeji Lady Senegal Alchemist Handi Negase Je Gomliu Idan Ujinaji de Nogasego in Putrot e Jaindir Lady Senegal Hono Le Soleil. Konon Jainde Le Soleil Hawa Ibrahima Si Bepini Rukoya canalisation Jidi Eden Gandhi Ngam Soso Be Jajabi Sotevion Birtima e Talijidi Ma Onji Kowaino Gas Deni and Mbadi Goodde Sotevin Diam Dam Tobi Narewodon Dum non be Kolitinon Koro Saham Kalten le canalisation Jimen Kam hande ko buri hen hewde ko cukki sababu non de tekke ga chumci ga hunde fof nan der donc be koliti non sukabe jogi be engagement en ngitta dum non be bi hol ko sabi leedi Senegal ha hande enam bonna de don kasde ko way non be ngarti aussi e Assane Dioma Ndiaye ko kanko woni avocat be ganduda hollitama ko abre yobi pitali besnguli di wala famiji mumen jinna mumen ko way non donc holiti non mayde abre kam saboto hay dara hunde watinta hay nokku donc non hollitama Hussein Abré finalement ko do ubbete e leedi men Senegal holliti dum non ko Fatim Raymond mo ganduda kanyum woni jom sudu mako be ngarti hen no hanistene kambe jaynde meden jaynde le soleil tiagal le soleil jamnen jaynde liberation be piniri koko faté ha hande ngel do cukolel fuddi makadi dillinde leedi ndi plan machiavelique mo ganduda ko jenna babalde faydu modon gandi on nanati no kadi koy job isek dossier mako goddo yalti kanko non e mo ganduda be koliti ko kambe kutuno e appartement goddo wano tan kono gorko mako ni jaynde jidi bindi dum be koliti non ko operation bondo wada sabu non kanko suka debbo nde o jaggi o don wondi koy rewbe wobbe be ganduda ni fije mumen donc dal njafo do ne ko ngulha be koliti non ene jia hen mari suyen jainaba balde kanyum non wi hayre o woni koy wadde dum trompe ko sang 2h du matin nati galle mako uditi appartement o kanko bril ko rappeur kadi ganda do no fe donc uditi dum jetti telefonaji mako yeltini hen videoji bondi dibe baddanno efisi dum e ko way non donc dossier dal ene juuti lodo saha non kanko debbo o jaggama o faama jungo dum non be ngarti hen no hanetani kambe jaynde de Hawa Ibrahima Si jaindi mo ganda kanyum won la sol ko finir hande jaindi las be piniri ko be do be ganda kanyum en jogi de do balde mediaji di be ganduda ko bangal politique dillata les hommes politiques et ko ganda hore ma woni poaji be jogi bangal election be ngati ceno boku men ko wayno de do balle nanane no fe mais est ce que ne jogi poa be ngarti aussi e ko fate ha hande hari musnde wande hakunde militaji APR et république des valeurs mo chanala san sal hen yimbe njoyo ganyima dum ko meri mo pikin nor donc be ngarti hen no hanisteni dum kadi ko hunde tengtunde no feewi e jaynde men jaynde las eten jaynde le quotidien be piniri ko chapande 30 milliards de ganduda mbada may ko wite tenue scolaire woni suka be ngam kanyum men fo nanda chomci kanko non chef bamba jey o yadani hen o holiti non o do kalis kam holdo nanate e ko way non be ngarti non e opposition e parti au pouvoir ko fo yande mum hen be ngarti no feewi e barode de ganduda hanki poli Uganda be koliti nonodo saha barode de enen jogi depart mojjo Hawa Ibrahima Si ko barode non bangal baskinjin wiide tiagal le soleil wala ni biyan le quotidien jabne source be piniri ko fate ha hande odom ganda woni mbaynya mo ganda kanyum woni kanyum jogi cabinet kanyum wadde cabinet chef de kanyum wardi cabinet president Macky Sall be ngarti non o holite ko gongo mbi de fami be dem ganda no goni e inondation di ndiyam kono non mi yadani e manifestation ji hay bunugo le ko way non donc o arti non e yimbe hewbe wondube president Macky Sall be ganduda wi nana gonde mako gile cabinet mako ministre ji mako hay goto barata mo defendre o wi kanko dum o runki famde ha hande holko sabi be do no gonde president me ballata dum e hay hunde o wi non hollanma hande be no boku yakar de wadi problem min goto wi hen ko mi candidat donc holiti non wadtude yade ko way non Sankare ko way non president foddo e ma tan gara biya e ko min woni mo ganduda ko min ko jetta den photo ji ngadda dum e presse biya president ari wiide kam ko min jogi Dakar o wi dal dum o yadani hen mallol gol non ene wayno je dum ko Abdoulaye Diouf Sarmato holko walf quotidien woni non be do Apollo woni chadele nyawkite ko e covid jaya donc non o do saha non docteur abe koliti wana forcément jogi dum fof ene jogi covid hande non le Senegal ko buri hewde ko nyawkite be ngarti e candidat ji indépendant di ganda ko candidature ji indépendant jafdon be koliti o do saha ben jogori burdo hen tampude woni 15 millions di e ko way non donc be ngarti hen no hanistani dum kadi ko hunde tengtunde Hawa Ibrahima Si e jaynde men jaynde wolf koti
Hare wando de tonto militaji ceno wala san sal wondude militaji Amadou Diarra be koliti non ciadele musde mbadi hakkune mabbe tonto pikin vitrinaji kelama ton won gañi be ton awdo saha militaji republique des valeurs won hen gondo to urgence o dañini ko balle chapantati yo fofto be koliti chef protocole maire Amadou Diarra faamu jungo be ngarti non ciadele hakkune serigne Mustapha Sy Al-Maktoum e serigne Maodo Sy Daba ko leedi rendini be odo saha non be koliti nyaawre de ko hande dum wadi be mbi to awon su haute tension sabu non to awon hande so tawi resultat ji njalti holdo jogori faade kan wuji didi di ko fo e almu mum bi minen dal min goppata hunde ne dal yon lap te ko hunde jogorde hulbinade Hawa Ibrahima Sy abre ubate ko do e yof donc ko mosquée omarienne woni juma omarienne ko ton bi jogori wadde levé du coro sallahu lamdo jabe opposition o do saha ko ko certi ko no président Macky Sall noddi yimbe mum wi be so don jidi gagnade election on dentat dum non denten goppen kareli di e ko way non kon opposition non holi tam o do saha dal coalition ji mabbe di fof ko ko certi Hawa Ibrahima Sy holko jaindi eliman do finir woni observateur observateur ko histoire ko bi ni do woni ngel do cukule Jenaba Balde mo ganda be koliti non ciadele makke kanko ya o do jimo woni Bill Fike 4 donc be ngarti e ciadele de holto be gummidi ha be jettudi don telephone ay tati di o jettidi mon ram mako nadbe histoire be ngarti hen dossier o nan don donc be ngarti e badanodo basque ngana ganda do leedi Senegal tawa tonto tiawon pol ena wada trafic de phobie donc be ngarti aussi e ko faté Senegal Uganda Senegal 93 Uganda 55 Bangal Basque Senegal nana yara yeso Gorgui Sy Dieng et équipe mu ngar nena jaindi critique les 5 sages oro sahabe ngarti ngiaf don sage jidi ko be jedi do joni conseil constitutionnel oro saha holi tam dal ma fuddi to golle mum no hanirte ni greve bannodo tonto RTS oro saha hakunde Racine Talla yimbe mum Mariam Faisal nani hen jungo mum be bi non ene wayno jamma artu sallahu lamdo jabi donc jaine de ko dum finire hande ngar nena jaindi 24h Jaynde 24 heures be ngarti lamu ngu ko mbar wona ko ngakkira kalis dum sabi be di taxuji di odo saha non be do be ganda kanyumen nguni commerçant ji di wondo transiteur ji di koliti beltaki te dum do wona lawole ko way non donc be ngarti hen no hanetani kambe 24 heures tiagal 24 heures jarnen jaynde rewmi jaynde rewmi ko waji goto mo ganduda ko chauffeur chauffeur non mato won yimbe di do be ganda ko ngari bi dum tonto garage global min jidi ko no ay amen wonno ko goto ko refis kimi anda donc non ma taw ndew bibe dal nawam odo nokko bibe am min dal mi wawata nawde mon sabu ko wadi ndiyam be bimu ma naw amen non par la force sabu minen kalis amen min jogi le chauffeur sali be pidon ko habe keli hore mum donc nan non hunde de ena hawni kono ena yurmi ngasni ren e jani sunu lamb ko pap chalis fay jabi ma tafatin o wi min wana an halnata kam hol ko mbawmi wadde dum non det tan so mi foti wadde combat ma inshallah ma waddum kono wana tuttide dat donc dum kadi ko hunde tintunde Hawa Ibrahima Sy e jaynde sunu lamb e wayna ko jaynde sunu lamb uddi robin jaynde ci men alkemesa handi nogas e jegom lew u hitan na jidi e nogas e go jonjon en natat e actualité